Seydi Mbaye gorko mo weɗunodi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydi Mbaye. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Mbarko jaam won toon. Alhamdulillah. Jam ɓolo woni ga. Min calminima, min calmini renndo hettoɓe fof. Salmitama, jurama. Seydi Mbaye, waktu meɗen ina wayno hankadi woɗɗoyini saabu yeehi kono doga fodde hojomaji nogas koye kebbungal tan gonnoɗen. ɗum noon oɗo saaha joni caggal nde min calminma, min calmitima kadi min juurima, min bisma kadi tigui tigui e nder nde ɗo henne yewtere wiyetede dartol e jole jole. Saaha e saaha foof ko tigui tigui ko nadde e nder gurdameje meɗen, yillade kadi e yiilade ko ganduɗa e ɗum ɗo kadi ina yaadi kadi e pinal men, yaadi kadi e aadaji men, ina yaadi kadi e diine men no hannirta ni. Ko ɗum saabi en goppata gando o, en goppata galo o, en goppata tigui tigui hay humma mbino ni goto foof eɗen bismo ɗum ɗo henne tigui tigui wooda ko ƴetɗen muɗum daña ko nafti en, daña kadi ko naftori en, wadde naftodiren e nder koye meɗen. hande ceerno Yahya Seydi Mbaye, toɓɓere meɗen nde ganduɗa nde kuccanɗen so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗe e hande o ne wiye tigui tigui ɗum ko hande ko droit de l'homme walla ni ganduɗa homa droit de femme walla droit de fofof tan nan ɗon e hakke gorko, hakke debbo, hakke aade e gueɗe mbaɗe noon. Kono hen saaha enen julɓeɓe tigui tigui eɗen mbiya tigui tigui hono debbo haali tan ko ɗoftade gorko nde kalɗa e gorko foof tan jiɗɗo halfude heewide ko arrijalu qawwamuna ala nisa'i e on ɗon aya qur'ana ko battaɗo sawru tigui tigui gandanɗa hoore maɗa ina fiire e tigui yoga e hono foddeji e rewɓe ɗi hen saaha ma mbiya tigui tigui won ko foti wonde ɗon, ko foti haalede ande tigui tigui hol hakke ganduɗa debbo mo jogui e gorko, kono kadi hol hakke kadi mo gorko kadi jogui e debbo. Wadde noon tawde ganduɗa hoore maɗa hono qur'ana o tigui tigui ko Allah jeeyi ɗum eno haalis ni, kono kadi enen kadi ken jiyaɓe Allah e wadde enen jiyaɓe Allah ɓe taggal kadi nde mbiyeten enen kala eɗen paama tigui tigui Allah teddini bani adama en wadde teddugal fotgal wonde hakkude men no haalis ni. Ngal ɗo teddugal noon so wiyama neɗɗo e nawi gorko, nawi debbo, nawi tigui tigui suka, nawi mawɗo. E hande o ceerno Yahya Seydi Mbaye, namdal amen gadanal faade maɗa ko hol hakke gonɗo hakkude e debbo e gorko, ɗin ɗon hakkeji hol kanji Seydi Mbaye? min calminima. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa rahmatullah. min calminima ceerno Abdoul Wahab Kane. Seydi Mbaye namdalma waɗi fayida jarama inchallah. alama en gar hen yo Allah hokku en assawab. amin. kala ko kalɗen ɗum wen min aya qur'ana ko wen ɗum taji annabi Allah sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam. on noon kala ko wawi haalde wawa yaltude alqur'ana e sunna gonga e kala netta noon kala ko gadduɗen hen so Allah joɓi ko wen ɗum ayeje qur'ana sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. ma en gar so Allah jaɓi e haqqe zawja ala zawj mbiɗani ɗen ɗon haqqe debbo e joom galle muɗum e joom galle o e debbo o inchallahu en gayni nden toɓɓere gadden kadi toɓɓere heddine nde ɗum kadi ko waddi gorko o kadi debbo waddi ɗum makko gonga. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت
أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bandiraɓe kettotoɗo oɗo émission baɗɗo fayida mo aduna o fof hettoto so sango o yonti e ballal ceerno Abdoul Wahab Kane yo Allah hokku en kala ko mbawɗen yaltinde ɗo tawa Allah jaɓana en konnguɗi ɗi mbawen fawde ɗum kadi e laawol woni laawol qur'ana e laawol hadis laaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah hokka en baraji gonɗi hen ɗi enen haalaɓe ɓe enen e hettotoɓe fof bandiraɓe namdal ma Abdoul Wahab no mbiɗa haqqu zawja ala zawj holko woni haqqe baddiɗo debbo ko gorko waɗi ko e gorko makko e joom galle makko holko gorko o waɗɗi e makko Allah e qur'ana e suratu nisa aya 19 o wino toon wa ashiruhunna bil ma'ruf debbo o soɗon gonda yon gondu e peewal yon gondu e ko yoodi e moƴƴere gondigal hakkunde debbo e gorko yiɗa ko yo won teddungal yiɗa yo won ko pasoma gonduɗa gooto e men fof anda haqqe goɗɗo o ko ɗum ɗon woni ko Allah haali hen sa yehi e tafsir Ja'far at-Tabari toon o wi wa ashiruhunna bil ma'rufi firti yani bima amartukum bihi min al musahaba woni ko jabi ko Allah yamiri an gorko o ya wondu ɗum e debbo o e yamirore Allah wona e gofol Allah kala moƴƴere mbawɗa wadde hakkunde e joom suudu ma tawa yaltani sharia nawɗitano wa dhalika imsakuhunna bi ada'i huquqatihinna allati farada Allah jalla sana'u kala haqqeji mabɓe droit lom tena haale droit de femme tena haale ko l'islam adi hokkude droit e debbo so debbo tawama o l'islam tawno ɗum geɗe kewɗe o alano ɗum debbo meeɗa hiisede e nder rendo tan jahiliyan kagal yaade daññore debbo ubbanno ɗum taw ene wuuri sabu hujja gacce ɗum fof alqur'ana haalni en ɗum wa idal maw'udatu su'ilat maɓe namde janngo ɓe gubbanno ɗon taw ina nguuri ɓe hol bakkaɓe mbaɗi ndeke ɗum ɗon qur'ana ɗum tawnoɗo ɗum ittu ɗum ko l'islam nde l'islam ari ne laaɓa Allah sallallahu alaihi wa sallam juulɗo o kanko e hoore makko omo hokka droit ji makko hakkunde makko e joom suudu makko debbo one kadi ene jogii droit ji hakkunde mum e joom galle mum wona tan gooto heen fof goppa droit ma mbiya kadi o yewa droit mum ala gooto e mon fof ene jogii droit e goɗɗo so tawi goɗɗo fof noon waɗi droit muɗum galle o fewat galle o watta caɗele won noon gooto e mon fof ene jogii ɗo tuugni so tawi woppani laawol tan caɗele watta hadis mo ngannduɗaa an abi hurayra radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال استوصوا بالنساء خيرا فإنهن خلقن من ضلع وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه فإن ذهبت تقيمه كسرته وإن تركته لم يزل عاوج فاستوصوا بالنساء خيرا وهذا حديث أخرجه البخاري نلاد على صلى الله عليه وسلم أبي مبسيو دير ومجر ين مبسيو بكمج saɗo jogii joom suudu ma mbasoyndiri ko moƴƴi ko feewi ko yooɗi kono kadi yon muñalnde yon muñ gorko o yo muñ won noon debbo ko timmi ko pop wasata hen ko ooñi saha
alay sago gorko o waɗa ɗum toléré nde wawa wondude debbo o nelaɗo wi debbo o e oɗo hadis winda hen côté o koko ooñi min del woni auxiliaire en bangi e go ooñi o wi wa in awaja shay'in fi dal'i alahu ko ɓuri towde hen bange o fof ko ooñi ko noon o wi sa yiwi aɗa oñca ɗum a helet aywa nana wayno vert mana hadis o taw ko vert kas vert mo ganduɗa walla aɗa fompa tan aɗa wi aɗa fompa ɗum so ɓooyi aɗa wawi helde tawa tinani ko noon ɗum wayi wa in taraktahu lam yazal awaj fastawsu bin nisa'i khayran a wiyaka ya woppir noon kono oncu kono noon ya muñan mo debbo ma muñane kala gorko mo muñanta debbo alatamo dañatamo wawi wondude gondigal aduna alay sago ma gorko o muñanamo wolko yiyata e makko o muña won noon debbo sahaaji ne heewi ko yawa ene waɗa alay sago noon ko gorko o wawata ɗum supporté ولكنها سريعة الغضب فعلى الزوج أن يتحملها ويصبر عليها gorko o noon so andi debbo o ene yawa tuttude yo waddum supporté so mo wadde e haalde e makko ƴeewan addude neware wasa addude sattede so tawi debbo tikki goto mon fof wuli haali ko boni ɗum woni ko addata caɗeele kono sa yi joomum mbaari makko change o tikki no feewi an ƴeew newaade ko ɗum ɗon moƴƴinta galle o likka yeeso ma ha fi hudu'in wa sa'ada ɗum hokkata mbawon wurdude e peewal mbawon wurdude e tranquillité wonnon galle mo ala jam galle o wonta galle gonga so woni hakkunde ma e joom suudu ma ñande fof ko ngare ceernde ɗum ɗon wona l'islam ma en garo hen l'islam debbo joom galle o debbo o woppi jinnaɓe makko o woppi galle makko ari eɗo maɗo an gorko o foti noon waddema accueil ganda oɗo somo timmuno timmal a rokketake mo dokkal haɗo Allah hanni alay sago noon ko jiɗɗamo ko pop wasata wo dikkuji gonɗe e makko ɗum ɗon an muñata sa muñani o gondugal moɗon wawata fewde tenelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o jangini en ɗum kanko e suddiɓe makko kay e seyditina Aisha aywa ɓe feena nden e siira hakkunde maɓɓe no wano kono sahaaji hakkunde gondigal wasata tan ɗum waɗata hakkunde gondi alay sago tan ma won ñalawmaji tawa a faama joomum taw wolko woni mum haqqille mum wolko debbo yiyata sahaaji ena wawi wadde mo traumatisé walla o yawa tikkude ɗum ena waɗa ande wolko rewɓe yiyata worɓe ganda ɗum woni fiirade en wayno en gueɗe ɗum ko rewɓe jeeyi ɗum ɗon fof noon Allah waɗi ɗum e debbo Allah waɗani ɗum e gorko kono noon gorko o wiyata yo muñ ɗum ɗon woni gondigal fof kala mo jiiɗa ceerno walla kilifa woto hen fof ene jogii ko muñi ne laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e hoore mum kanko seydina Aïcha eɓe mbaɗɗatno noon sahaaji wiyamo Aïcha wiyamo nelaaɗo yo min ɓuri andi sahaaji nde nda weltaki am e sahaaji ne beltiɗa o wi no gandita ɗum o wi sahaaji ne beltiɗa am tigi tigi walla sahaaji nda weltaki am tigi tigi saɗa haalde am mbiyata ko la wa ilaha muhammad hay saɗiɗi wonde a indata indam nde mbiyata ko la qultu la wa ilaha ibrahim o wi on tuma mi inta inde ma mbiyatmo kalani ko inde ibrahima alayhi salam woppi inde maɗe ay ɗum waɗi hakkunde makko e seydina Aïcha nelaɗo wi Aïcha wi gongo sadakta innama ahjur ismak
min mi woppat indel maade mi adda inde Ibrahima ha hande ɗum ɗon hollirta ko ene weli no ɓe kaaldirta ni goto fof kadi hollirta ɗo kadi so tawi probléme aji ene waɗi yo ɗumen kalda galle ma haalde ma waɗa communication sa yi debbo ma ka famani jewtiɗe son jewtiɗi tan on jiyat solution kono sa wi ko min woni joom galle min jogui kongalam ko min jogui ko kalmi fof ɗum woni ko watte aywa sene moƴƴi sene boni ɗen gueɗe ɗum ene yawi bonnude galle debbo o hoore mum hokkumo haqqi namdoɗa miijo makko kadi aɗa gaajodire e makko gaajodirde e joom suudu kana sallllahu alayhi wa sallam yamsuhuma hunna omo waɗa gaajade hakkude makko suddi makko neɗɗo jibjina daraja mum aywa ha wawa wondude e makko kono sa wi noon a towi kufuna an a haalletake so wona caddi purari e ƴettogol e ñaadre ɗum ɗon wona sunna nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nelaaɗo wima ko ya newo sa woni e galle o wi ko gonɗa gorko fof Umar ibn Khattab o wiyanno gorko o so woni e galle makko yo wadda hoore makko ni no cukolel ni sabu haɓe tuusamo jippino hoore makko o wawa yewtidde mabɓe ɓe tuusamo ɓe cusodira so yaltino o holla goɗago makko caggal galle o gorko tig ko nder galle he omo hani newade aywa ha sukaɓe cuusamo kanko debbo o kadi o suusamo mbawa haaldude gon kala jiiɗo e gonɗo ko hanani wawa haaldude gonɗo o kono so tawi an hay so tawi wonko woni e ma hay goto susa yettade haalde e ma so tawi ko an gorko o haalama ko ƴettogol e purogol aywa ɗum ɗon wawata moƴƴinde galle ɗum waɗi ne laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wino fa rajulu alayhi gorko ena hani wasde wole gueɗe e debbo ma sa yi mbaɗa ɗum patienté wona ko jiiɗa e makko fof hankadini c'est fini mbaɗa ɗum haare e jaranma ceerton par ce que debbo o so tawi wol jukju musɗomo e ma wol jukku belɗomo e ma saɗa yiɗi noon jaggude mo ƴeew ɓurɗo jikku belɗomo o muñirawo jikku mo welani e makko o par ce que a wawata hebde ko timmi ko ha timma alkamalu lillahi wahda o wi e hadis nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam o wi la yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha bi akha o wi so tawi debbo o wi gorko o to añ debbo o walla o tikkanamo tikkere tan tikkana joomum tan tikkerna gasata ha bada o wi so tawi ya ƴeew wadde tolere ƴeewa wadde e makko maslaha ƴeewa wol jikkuji ɗe o moƴƴira ɗum welma e makko wol jikkuji ɗe welani e ma ɗi welanima e makko ɗi ƴeewon yewtidde beele ena usto aywa ko noon galle moƴƴirtirta kono sa wi tan so joomum waɗi foti goto tan an hankadi na serti mum walla sa yi jikku ma welanima hankadine kadi aywa woni kadi caɗele ɗum ɗon woni hankadine wiyete oɗo de heewi ko resde sour taw ko ɗum addata ene gasa mo goppuɗa o gadduɗa goɗɗo o ni kadi ɓuura ko jiyata e mum ko ɓuura wadde grave mo goppuɗa o ko pilaar wiyata ko aywa ɗum noon aɗa woppa oɗo ko waɗanno ko ɓuuri famdude gadɗa goɗɗo watta ko ɓuuri bonde ɗum noon ko muñal tan wondate nde gondigal ngal yaha man noon ko hono noon ɗum wayi eyyi taw en jokkat walla a waɗa on sual walla jogui sual tigi a jarama Seydi Mbaye machallah tigi ko tonguɗa ɗo ko tonganɗe baɗɗe fayida no fewi rengo kala heeti hen kadi e bandiraɓe hewɓe nane ɓuggol he ganduɗa kadi arnoɓe nane e kadi abbiɓe en no haaliti ni nanɗo ɓuggol he tawi kadi ko worɓe kadi e rewɓe
e ɗum noon ko haalte ko tawde ko worɓe e rewɓe wasata tigi tigi worɓe ɓe gorani hana ko kalɗa ɗo ko to banggue tigi tigi baɗe ɗe kono kadi wasata kadi rewɓe kadi ɓe ndewani kadi gandanɗa hoore maɗa walla rewɓe e kadi e on fannu mo kalɗa o wadde tawde fofoof nanɗo e goto foof ne jogui hen hakke no hannirta ni e nana haali ko fewte yewtidde yewtidde nde rokkodirde hakkillaji nde kadi ko hunde wonde fayida no fewi kono noon pulaar ina wiya wonde mo rewi feere debbo yoolo beele ngol ɗo konngol Allah ina jaɓi ngol eyyi ceerno Abdoulwahab Kane jaram haala ma waɗi fayida mo rewi feere debbo yoolo kono wona feere debbo fof wona kalli fof rewɓe gandanɗa hoore ma kañumen ena kala ko gonɗo ene mbawi ittudema e caɗele laggal ma e ko fewi ene mbawi rokkude conseil aji moƴƴi aduna ma walla rewɓe sa hettimo ɗumen kañumen ko kalantama ko ene moƴƴi kalantama so wona nafoore sahaji ni sa jaɓani waɗde ko mbima ko ma yoyi ɗum yeeso taw kamɓe goni e raison ene heewi ne ɓuuri hewde hen debbo hokkanma miijo taw ko saabu Allah rokkima guddigal ngol mbasa jaɓande mbaɗa miijo ma tawa yeeso noon gandoyta ko winoma ko sa waɗi ɗum ɓurno moƴƴude ma ndeka noon ɗum woni tan wiide concertation e yewtidde ma waɗa e dewle he so dewgal yewtitta ko joom suudu ma ala sago ɗum jewtidde anda kadi gueɗe ma fof mbason suudodirde gueɗe aduna gueɗe keɗɗo ko addata ɗum ko gorko o suudo debbo o anda e makko hay batte walla oya kadi o anda hay goto anda kamɓe jeeyi nguur avenir aduna mabɓe kamɓe jeeyi goto hen fof noon e foti hettade goɗɗo eɗen gandi ko wiyete an nafaqa ala zawji ko wayno nafgol ngol ɗum waɗi ko war Allah wi no Qur'an aya o haalni wonani fiɗorde men e suratu nisa الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم oɗo wi worɓe ɓe ko kamɓe dokka nafgol ngol ko worɓe ɓe dokka darnade rewɓe ko worɓe kamɓe jogui on responsabilité kamɓe foti nafgu ndeka nafgol ngol waɗɗi ko gorko hayso debbo o ene jogui wa in kanati zawja ghaniya o gorko o foti ñamlinde foti tindi ɗum ɗo woni ko l'islam haali hen hadis mo ganduɗa Muawiya ibnu Hayda radiyallahu anhu o wi neɗaɗo o namninoma neɗaɗo sallallahu alaihi wa sallam ma haqqu zawjati ahadina alayhi holko woni haqqe joom suude amen goto amen e mum neɗaɗo jaabimo an tuqimaha ida ta'imta wa taksuwaha ida ksayt an tuqimaha ya ñammin iza qa'imat so tawi omo yiɗi o heeƴi ya ñammin so tawi o holi ya holtin ɗum ɗo waɗɗi gorko o e debbo o hay so debbo o ene jogui gorko ene waɗɗi ɗum ɗo waɗɗi gorko e debbo sono haccete ndeka noon gorko o hana hiiɗade debbo o galleji kewɗi kadi ko bonnata ɗum gorko hiiɗade eyyi Allah hokkuma ligorma debbo o dal yo defane tan yo gallewel yo ñaame haara taw an hoorema a watta ko poɗɗa wadde en kaalinen yewtere mbiɗa sikki yewtere diine ɗinin ɗo nde en kaalin ɗum woni annafaqatu alal iyal woni naftude ɓesguma joom suuduma ɗum ɗo gorko o waɗɗi ndeka noon gorko alay sago o darano ɓesgu ngu so wolko mbatta kadi debbo yawete so tawi debbo kala ko wima ya wat a watta devoir ma mbiya kanko yo wat devoir ma a watta droit ma mbiya yo wat devoir ma goto on fof ene jogui droit goto on fof ene jogui devoir yo wat gueɗal mum ha tim ko noon galle o moƴƴi ko noon galle o moƴƴirta noon so wiyama tan eyyi so sa wi tan hankadi ne oto rew feere debbo sa rewi debbo ɗum kan haala e yiyandam e wolɗo jaɓate kono wona fof kono wala rewɓe saɗa yiɗi avenir ma moƴƴa kala mawɗo jiiɗa
hande woni caggal makko debbo mawɗo kala ceerno mo kala neɗɗo kilifa jiiɗa ko sa ƴeewi réussine makko ko debbo peewɗo jogiiɗo miijo woni caggal makko ndeke noon alay sago ɓe kettodira sahaaji noon ena waɗa kono ko ɓuri heewde ko so tawi eɓe gondi omo andanimo nder makko e bool makko o yamirtamo ko boni eyyi ko heddi ko kadi Allah waala gonga jarama ene heewi so tawi ina haale ɗum ɗon gorko fof mo jiiɗa baɗɗo fayida goto debbo moƴƴo ina caggal makko ene heewi wirede noon kono noon nden ɗon moƴƴere rewɓe ende haale tan ko nde théorie tan hen saaha kono pratique o ina ngakka seeɗa manam ko sifa tan kono gollal ngal ngakka seeɗa gorko heewi ko mawnikinade yeeso debbo o jaɓatani hettade hono miijoji debbo ɗi rokkata ina famɗi debbo hay e nder rendu men ni kadi sa ƴeewi ko wayno ganduɗa hoore maɗa gorko kettoɗo joom suudu muɗum to banggue yiyande mum e banggue miijoji wiyete on gorko ko bawaɗo ɗum ko caɗele wadde noon so ene moƴƴi kadi yimɓe kadi paama tigui so tawi kay debbo ene jogui hakkille ina wawi rokkudema hakkille naftorɗa hakkille o ɗum ne kadi ko hunde wonde fayida saabu sen garta e qur'ana wonto wiyete inna kayda kunna azim tawde kay rewɓe jogui ko peeje mawɗe wadde e ɗen sa dañi hen debbo poɗɗa tigui ko hettodirde e makko beele peeje makko mawɗe mbawa tigui yaltindema e wona caɗele e kono ceerno wonko kalɗa ga henne to banggue nafaqe ganduɗa hoore maɗa nafoore hakkude gorko e debbo tawi kadi gorko kadi heewi foti nafde debbo hayso debbo ene jogui ɗum ɗon kadi ɗon ko namdal saabu hande o won rewɓe ɓe ganduɗa ni ma mbiya tigui ko jomnito par lewru ko ɓuuri tigui ni hewde eko worɓe keɓata ko e kono noon koɓe keeɓi ko eɓene kaɓɓi ɗum ha tiiɗe mbaɗi kanŋeji e kalisaji wutte jasneruji gueɗe mbaɗe noon aɓe caali ganduɗa yaltinde ɓe ballodira e worɓe mabɓe ɓe nawa jinnaɓe Makka e Madina gueɗe mbaɗe noon e tawi tigui ɓe gaddani ballal mabɓe e nder galle he so haalama tan wiye wonde ko gorko foti ganduɗa hoore maɗa nafkude debbo ɗum ne kadi holno sariya haali ɗum eyyi ceerno Abdoulwahab kan namdal ma waɗi fayida ande sharia kañum haalata global ande sharia kañum haalata tan ko global ko heddi ko Allah a haali qur'ana ar-rijalu qawwamuna ala nisa Allah bima faddallahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim ko ɓe nafqata e jawɗele mabɓe ɓe nafqata e jawɗele mabɓe ko ɗum woni ɓural ngal par ce que tawi gorko debbo o enen ganduɗen ko gorko liggoto debbo heewi tan ko nde caggal en ɗum aadama ne yaadi kono ara woni e leyɗele tawa gorko ene liggo debbo ene liggo amma noon wallodirde e galle he ha galle ɓuura welde ɗum ɗon ɓuuri sikki debbo o ene haani yurmade gorko o ɓe ballodira galle o ɗum baafi ala hen so gorko waɗi ɗiɗi o waɗa gotel ɗum kadi ha usta fereji ha galle ɓuura moƴƴude ɗum ɗon l'islam salata ko ɗum l'islam salata ko ɗum so ɓe paamodiri hen walla kanko debbo o omo wawi hultinde hoore makko wi gorko o min haysa holtinani yimɓuɗe wawi holtinde hooram ɗum ala base ala hen islam wiyatama alay sago ma mbaɗa ɗa wawa walla ma fossuma ma mbaɗa hunde o yiɗi hulle o hollide tan diina o kam ko worɓe mbaɗaɗa dow wona o rewɓe kañumen jogui responsabilité gorko noon ma ƴetta ɗum ha timma bon so tawi noon debbo wallodirde e joom galle mum hay wiya hay so debbo o ene jogui ko gorko o waɗi d'accord kono so tawi kadi debbo o paami wimi ɗum ittinima ndeɗo teddede min mbuɗo wawi wadde ɗum kadi baasi ala hen kamɓe galle o ɓe ndendi ɗum kono noon ko ɓuuri moƴƴude hande e rendo eno Allah aldiri hande e leyɗele ɗe surtout wonɓe e caggal leydi alay sago debbo ko dañi ko tan mofta ha laaɓa wiya wallata gorko ɗum ala hen alay sago ma galle wallodire waɗa jurum ene gandi fof ko ɓuuri serde so tawi gorko waɗi tati kam mbaɗa hayso gotel woɗa kam ɗo keɗɗa e ɗum ɗon l'islam ene jaɓa ɗum te kadi debbo so waɗi ɗum kadi ma dañ hen baraji par ce que onon jiiɗa aduna oto ƴewtan hande ko baranta jinnaɓe ma fof ko baranta miñe ene mawni en joom galle ma o fof onon jiiɗa ɗo aduna mon fof oɗon jiiɗa fof ɗum noon
so dañi so kala ko ardi on ndindi aduna on hankadin oɗon foti wadde adde on ha mo on bange no sifu aadamen aɗa yeehi tuuba koɓe kañumen ɓe ganda ɗum kamɓe gorko so ari goɗɗo fof waɗat goto fof waɗat ɗo o waɗat ɗum ɓe ndenden ɓe ɓurda tawi e makka hen enen noon aadamen noon mari kono diino o wi ko gorko jogui responsabilité kono so debbo kay eɗe jogui wallodiri joom galle ma ɗum noon l'islam ene waɗi hen dakka ɗum hay hunde ala hen takani ma dañi baraji par ce que ko sadaka ko mbatta hen kadi ko sadaka ɗum tekkiɗa kadi ko ɓeskuma joom galle ma so dañi so kawi ma en kaaliɗo du wadde sadaka ɓuuri moƴƴude hen ko dokkuɗa ɓeskuma ɗum kadi ko ɓeskuma joom galle ma ko ɓeskuma so kawi ma ko ɓeskuma e ɗum noon wallodirde ha galle o moƴƴ avenir mum moƴƴ addanta noon mbaɗa taw bara ande avenir ɗum no gonɗi ɗum base ala hen kono woɗɗude joom galle ma aɗa yeeɓa ɗum taw aɗa jogui ko mbawɗa waɗ ɗum ɗon kadi wona ballo moƴƴani islam kadi yiɗi dina jërëñirɗam gonga a jarama Seydi Mbaye bandiraɓe kadi kettima nani kadi paami jogguiɗo hen namdal foof bisimilla muɗum e calmini ceerno Alpha Oumar Touré gabbiɗen ko noon kadi honno Aissata Malo Sy nima booli e Fatimata Déme o gabbiɗo en Fati Abou Diallo honno Dieynaba Seck ganduɗa Kardiata Abou Diallo ɓeɗo sohnaɓe kala ko abbiɓe en ko noon kadi ceerno Yahya Ka ko gabbiɗo en e kamɓe fof ɓe calminaɓe juurama haaɓe hoɓe kadi toon to haalirde nde e kadi ko kalɗa ɗo koko haalirde wonde fayida saabu gollodiral hakkude debbo e gorko e ɗum ɗon so haalama tan joofe tubakoɓe e kono noon hay enen ni ɓaleɓe kadi ganduɗa fulɓe fuutankoɓe eɗen gandi tigui tigui gollodiral hakkude debbo e gorko ɗum koko ɓooyi hayso woni noon gorko o yiyata tigui tigui hono darde debbo nde saabu so tawi en ƴeewi ganduɗa so tawi ken aynaɓe e ganduɗa so tawi gorko aynoyi kono ganduɗa homo ko debbo o tigui tigui ɓirata sippata tigui tigui mbiyen ɓirata e lalato kañum kadi sippoyta so yeehi kadi wonko nattinta e nder galle he ɗum ko ballal e kono kadi so ɗen jaaha kadi hono jabboyde kadi so gorko o kadi hono jabbi ko debbo o ganduɗa awata luwata e ganduɗa wekkoɓe gueɗe mbanno foof kadi rewɓe kadi enen nder hen wadde noon e ballodiral manggal kadi nana e ɗon ha to awoɓe so tawi gorko awoyi so addi kadi ko debbo o kadi ganduɗa faltoto tigui tigui hono liɗɗi ɗi lingu foof hokka ɗum fodde muɗum kadi ko yeehiti kadi artiri kadi e nder galle he wadde ballodiral manggal nana e nder ɗon e caɗele ɗe kay ko baɗowo ngal ɗon ballal kanko on ɗon debbo nattinowo ko waɗi fayida e nder galle he kono noon ko ganduɗa ko siftode hirande tan yejjite dawol guese ɗum woni hen mbirata ni e ɗum ɗon kadi ko ɗum garɗen hande tigui tigui beele ceerno laɓɓitan ɗum no haalirta ni kono haade nden haadema artude on banggue won ñaguiɗo konngol ko goto e sohnaɓe Dieynaba Seck jaam Allah ñalema Seydi Seck Sekouboula ko namde tan diine kono ɓayri koto jaruɗen to han yetto tan eyyi ko bisimilla addu namdal ma kay addu kay ko ɗum kay woto kulen noon wiide ma taw ko yewtere diine tan en ngala hakke wawde namdade e wooda namde ɗe jawɗen tawa noon namde ɗe jawataɗe so tawi ɗe gaari ga henne wonko Allah haali hen wonno Qur'an ala ko ɗacci haydara e sariya ina yaajni e ganduɗa hormaɗe e gurdameje meɗen wonko caggat hen cikken e nde ɗo henne saggere kay jarani haalde ɗum sa haali taw nafoore hen bisimilla Seydi Seck addu namdal maɗa eyyi ko namde ɗiɗi jogimi hen namdal gotal ko namdal wonde sa ala kayitaji so ala kayitaji eyyi ala kayitaji joni noon a ƴetti reedu wonande leyɗele men ga eyyi wonɓe Europe jiɗɗa wiide wonde Europe e reedu ndu noon ko joom galle ma jeeyi ko reedu ma lamɗo wiide ceer tuwa joom gallo kañumne ala kayitaji tuwa joom galle woni ko koɗo ko an tan ƴetti reedu ndu taw joom galle wala kayitaji taw tan arno ɗo après kañum rutti hooli joni noon mi so tawi a jibini ƴeewa joom kayitaji taw ko joom nationalité joɓa ɗum malla so tawi ni ko bande waɗa reconnaître ɓiɗɗo aɗa déclaré so wona mariage waɗa kañum jibini ɓiɗɗo ɓurga aɗa dañe kayitaji
eyyi ɗum ko hen namdal premier namdal cellingal ngal noon ɗonaɗo mbiɗa eyyi joni fat ha ceerno arta e ngal ɗon namdal o jabto ɗum tan eyi jinnomi ko cabboɗa seeɗa tan o ara e ngal ɗon lamdal o jabto ɗum tan garten e ɗimmal ngal so tawi yejjitta kay d'accord yapat si ala probléme ay ɓayde mbiɗa hanko yimɓe kaala ko namdal bon ko namdal tan puisque ko won namdiɗo kadi won kan haala kadi ari eto gonɗi kadi eto rendo ɓe mbino so tawi hono ɗe gueɗe gaari mami namdo jenam sek woto dokko ko lamdal kewgal important gadduɗa ɗo woto yatir hen caggal ko lamdal kewgal fayida woni ɗo ma dañi hen kadi surprise mo ganduɗa ne wawi ceerno so jaabima machallah namdal maɗa fawɗon feeɗen tan seeɗa garten e ceerno so tawi ceerno faami lamdal ngal tigui tigui jaati o ara e jabbote ceerno Seydi Mbaye ceerno Yahya a hettima sohnajo ko lamdi ko wonko pamɗa hen eyyi sohnajo salminama namdal makko ɗo kam kala namdal ngal addi ko yidde addude eywa l'islam kam ko hunde yañde neɗɗo kadi kala ko ganduɗa en kalna jomum o heddorogo noon jomum ƴeewa kañum holko yiiɗi wadde kono noon l'islam kañum ko namdal nga ko ndiɗo ko mana debbo jibindo debbo gorko o ala kayitaji o kanko jibini o yiya ala kayitaji ɗum pus wasa wadde déclaré inde goɗɗo ɗum ɗon ko hunde hawde ɓe wasa jogade kayitaji addantama déclaré ɓiɗɗo o an jibi hayso joomum ala kayitaji e ɗum hen ɓe wasde ɓe ngala kayitaji e nder hen ni ene hokka ɗumen kayitaji sabu ɓiɗɗo noon amma yaade noon change nationalité muɗum change inde mum watta ɗum neɗɗo goɗɗo ɗum l'islam anda ɗum l'islam heɓata ɗum ɓaari ko mbaɗɗa déclaré ko wona ko janggo e jaam kadi jomum ma wi kaari jibini mo taw anda ko sikkato fadda jenam set so tawi ko no paamirmi tan taw ko no wirini so tawi ko gorko o e debbo o gondi ngala kayitaji ɓe mbawi wadde déclaré normal hay hunde ala ko jiɓe hokko taɓe hen ma hokki preuve aji dañowe kayitaji amma noon o jibina sukaɓe ɓe o goɗɗo jibini waɗa déclaré ɗum ɗon ɓe kalde ko wona ɗon gueɗe gongel ngel kadi janggo e jamma aɗa konen ngel kadi wasa andude jibinde ɗum eyyi ɗum noon ko woni bonko tan o yo Allah wona yimɓeɓe yo ɗaɓɓir jawdi e izzati nafs wonde teddugal ma gonɗoɗa e fierté ma mbasa wadde gueɗe ɗe gandanɗa hoorema ene itta ndimagu ma walla itta ko gonɗo pas ko gonɗa ko e sabu tan heɓde kayit e yiyandam ɗum ɗo fota wonde l'islam jaɓata ɗum islam jaɓata ɗum ɗon par ce que o haali ko woodani gueɗe gonguel ngel kadi janggo e jaam cukalel ngel ma ɗum caɗele wasa andude hoɗi tigui wonde gonde jibini wallahi eyyi ɗum woni ko kalanɗen so tawi o faami so tawi kadi o yiɗinamtade bisimilla tigi e jarama ceerno Yahya sokhna Dieynaba nam eyyi a hettima to banggue kam e hono fende nde kam to banggue fende nde e beele ko hawa daña kayitaji walla gandanɗa hoore maɗa ko ha gandanɗa e kamɓe ɗiɗo fof ɓe daña kayitaji walla so tawi kadi andama kadi ni kadi ko kamɓe ɗiɗo fof koɓe kala desseji ne wawi wonande mo caɗele to banggue fende nde kam saria jaɓani fenade nde e kadi yo neɗɗo kadi dañiri kadi jawdi kadi tawi kadi koye teddugal koye neɗɗankagal taw kadi itta neɗɗankagal muɗum ɓiɗɗo o kadi o wawa teddinede so tawi o ari janggo e jaam o anda kam ko woni bammo ko taw wona babiraɗo pentaɗo saabu so babiraɗo goɗɗo jiggama tan way kono hankkadi yumiraɗo fayida ɗum koko bonnani e ɗonne kadi ne jalni seeɗa ko ni hen saari haalde no ceerno wirni
e joni mi anda so tawi a faami tigi tigi jabtol ngol so tawi a faami bisimilla sa famani kadi en ko ɓeeta hen ɓeyda gadda lamdal ɗimol ngal mi faami no wawi sifirade fof fenade o fenade kam ɓe nelaɗo ko alkasibu haramun walaw bi hadisin fenade ko fenade tan hayso hay yewtere kanko jooɗi leyɗele men wona jibini tan ɓiɗɗo a dañi kayitaji ɗum ɓayde ko wona joom kayitaji wona jooɗi ɗo ne jooɗi ɗo ene woni ɗo wona tan a dañi wona tan a jibini a dañi kayitaji ko joni ene waɗe ga joni noon après mbimi min mami namdo so tawi sari ene yamiri ɗum ene yaadi kay babiraɗo ene yaadi yummiraɗo fof ene yaadi ɗum hen pour tan jomum waɗano jomum déclaré koko nationalité wiya enne ko ɓiyum aɗaede e watan so tawi jomum dañoyi kayitaji debbo dañoyi kayitaji e anda so tawi kam mi namda he ɗum woɗɗoyani toon so tawi jomum so weɗama ne wawi changeude e inde nde so woni nationalité so dañi 13 ans yiɗiɗi heɓ nationalité inde wela fof ne wawi changeude walla yettode wela fof ne wawi changeude hen goɗɗo ha yettode baba ko mem yettode sa deppa joni watti waɗede koye radio ji kam ka sigguiɗa sattude sirluji meɗen ko won namdal ɗo ka hon mbimi mami namdo eyyi namdal ɗimmal ngal o waɗande mimin kam mbo jogui kayitaji kadi mi wona cowiɗo yo laab ko won debbo janoɗo visite oɗo ko gorko waɗimo visite koye nder dewte koye nder dente amen ko gorko waɗimo visite gorko waɗimo visite nde bo après noon o arta o naati est ce que taw ko gorko bonɗomo visite omo jogui droit juulirde noon Allah omo jogui droit lootoyade ɓayde gorko waɗimo visite debbo e wala on paami joni noon ɗen namde fof koye dow jewte jeynaba a leɓɓina ɗon ha laaɓa e visite kam ha kam longal fisque on visite kam ko ɓurtuɗo no fewi e ko visite o kanko ko ɗuma ko joom karnon makko ko cowiɗo ganduɗa omo yeehi toon sage femme fonno wonde ko tawi ko debbo waɗamo visite kono joni ko gorko jimi e makko waɗimo visite beele on ɗon visite ina sella to banggue sariya tawa tigui tigui o arta o jokka golle makko walla wonko fewani hen exact puisque kam kam wonko haydara kono noon omo waɗi duɗɗo namɗo omo foti julde taw waktu yoni mo juula est ce que ɗum ɗo kam wawi juulirde noon tan salligini o juula ma Allah mawno to puisque gorko waɗimo visite kono kam ala hen ko ɓerde makko kanko banggue makko ala hen ko yejjidi ko bayata bisimilla tawi jewte kadi tan min namdo hen machallah eyyi ko namdal ceerno ayo baba bisimilla o wi ko mo nam o wi ko baddo visite en gande en gona leyɗele julɗe kadi ɓaari ka ɗanniɗo a wawa wiide alay saago yo debbo watta visite leyɗele ko debbo kam gynécologue kodi ƴewde debbo ene woodi walla a doom namno min jinmi ko debbo a jogui hen droit tawi a jogui droit so tawi kadi ko ɗum tan woni hen joni waɗi visite ɗum ɗon ko mbeɗa wona ko affaire médecine affaire safara wonno ɗum gasi ɗum addantama lootade ɓaari addata leɗɗo lootade kay ko wonde ɗum addata leɗɗo lootade jomum yettima neɗɗo noon ɗum woni ko addanta ɗum lootade kono ɗum mbawi ɓaari ko visite oɗo waɗa so waktu yoni an ya juuloy salligino juula aywa ko ɗum woni hen kono noon sa ɗaari a wawa wiide alay saago ko debbo jini ko taw ko debbo jimde ma sa namnima ɗum kadi walla yimɓe ene jaɓa tawi kadi ɗum si hen te kadi maade ko safara tan yaari hen wona belamma ƴeewa hen wona goɗɗum ala hen longal wiyan ɗon longal kam e sharia ko jettodiral addata ɗum walla hunde yalte ma kar faati koy taw an tigi taw ko belamma yalti ɗum wiye ɗiɗo lewɗe kono noon ɓaari ko safara aywa ala hen choix aywa yo taw ko ɗon tan haaɗi
wona aɗa tini hen goɗɗum ay wa ɗum hay hunde so waktu ni a juuɗe lawol ngal gonɗa ken Allahu a'lam. jarama ceerno Yahya Seydi Mbaye golle ma juuɗi yo peewi yo gene yoɓe moƴƴere. jarama sokhna Dieynaba Seck siftinde bandiraɓe gonɗen koye yewtere meɗen wiyetede dartol e jole jole. tawi hande noon toɓɓere men ko ni henne lelori ko namda tigui tigui hakke gonɗo hakkude debbo e gorko woni tigui tigui foddeji gonɗi ɗon ɗi ko ganduɗa gorko foti tigui tigui waɗande debbo, ganduɗa tawi kadi kadi foti nanguirde debbo e debbo o kadi ko foti waɗande gorko walla no foti nanguirde gorko e foddeji gonɗi ɗon ɗi ko ɗin tigui jiɗɗen namdade no haaliti ni. en jeeti kettima ceerno haali hen ko heewi ganduɗa kadi goto hen foof yo nanggu goɗɗo, yo horsinu goɗɗo, yo teddin goɗɗo, yo ittan goɗɗo kadi gueɗal no hanniti ni. kono kadi en jokkat to banggue tigui tigui hono lamde de kala joguiɗo hen lamdal bisimilla muɗum ara tigui tigui adda hen lamdal muɗum ceerno wawa artude hen no hanniti ni. wonɓe ɗo ɓe kadi joguiɗo hen konngol foof bisimilla muɗum wawa tigui tigui hono nadde adda hen namdal muɗum. neɗɗo ne namdo ko namdi ko taw ko o namdine ko hoore makko omo namdo taw o namdine goɗɗo omo namdo ni tawi ko omo sikki tan ɗum ɗo henne ina fota wonde beele ina yaadi e sariya ina yaadi hen walla yaadani hen o lamdo lamdal ngal haw ɓeydo laaɓe tigui tigui no yaari ni. ceerno Yahya Seydi Mbaye hande o caɗele ene goodi to banggue resodirɓe so tawi yahat tigui tigui jiiya debbo mo jiɗɗa jiɗɗomo korsinoɗamo e ganduɗa ho mbaɗa ndesodiron e sunna e farilla gadda ɗum. so tawi ari jinnaɓe muɗum nene ma e baba ma foof ganduɗa hoore maɗa hono bandiraɓe maɗa rewɓe miñiraɓe ma e foof tan e kalfa ɗum tan e nder galle he tan ganduɗa hoore maɗa kalifandi ganduɗa ko cattude no feewi beele ndin ɗon kalifandi kam kanko debbo desaɗo o e omo foti ɗoftade ndi kayri foof e kanko kadi ganduɗa gorko kadi beele omo foti rokkude ɓen foof tan e yo kalfu tan debbo no jiɗiri beele ɗum ne kadi wonko sariya haali hen walla ala. a jarama ceerno Abdoul Wahab tan Mbaye jawa nawmal ma waɗi fayida anna debbo ena wondi e joom galle muɗum woɗa ko en jogi hagge o debbo o wona resani en resi an joom galle o an desdebo on mbiyeɗa ko ya waɗma e condition ngaji moƴƴi ya waɗma e condition ngaji moƴƴi nafgol nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam haali gossoma Abi Hurayra man sa'a ala iyalihi fa hiya fi sabilillah an ko daraniɗo joom suudu mum daraniɗo galle makko taw ko yiɗanno ngallo walla koye ligge o yehi tan yo andu koye lawol Allah woni wayno buddaɗo e haade lawol Allah ndeke noon kala ko mbawɗa wadde hakkunde ma e joom suudu ma ko baraji keɓata hayta innaka lan tunfiqa nafaqa tabtaghi biha wajha Allah la ujirta alayha hatta ma taj'al fi yamik kala ko mbaɗɗa e joom suudu ma e batte nafa e batte moƴƴere anani ɗum ɗon ko baraji woni hen hay so jiɗɗa e ɗum ɗo ma o longere mbaɗa e hunuko makko o welto hay ɗum ma hokke hen baraji ndeke noon wiide hen l'islam wiyaade tan debbo o kadi yo wone galle he tan no kala ko e makko debbo kadi wal tampireji kewɗi koye e debbo moƴƴani yo debbo won hakkadine liggade tan jamma e ñalawma hay goto wallata ɗum bañiraɓe worɓe ɓe ene goodi e waɗɓe ene goodi fof woppide rewɓe ɗum ɗo fof ko aadaji meɗen kono wona l'islam wiyan an hay gorko mbiyeɗa ko ya walla joom suudu ma gorko e hoore mum e so wondi e joom suudu ma liggare nde liggodiron fitta lawƴa gorko haalaka noon goɗɗo enen noon aada meɗen ko debbo tan waɗa heddiɓe fof waɗa tama juuɗo men ene ndaara debbo ene liggo ene tampide hirande e wattade e lawƴugol e waɗɗe fof goto fof kadi wiyen halfa debbo ɗum kadi ko aadaji meɗen kono wona aada moƴƴo ay joom galle o addi debbo onon rewɓe e miñiraɓe bandiraɓe rewɓe kanɗon komo gorko komon addi o jiɗon toppitoɗon bellono jooɗori kono otan wona on mbaɗama découragé oɗon mbaɗa kala kene mettam no yaari ɗum ɗo ko hunde wattede kono hana woni bil jumla
ɓuri wadde tan fayida gorko e debbo sa addi debbo e galle ya horsin ya toppitomo ya ñammin ya hultin kala ko mbawɗa kam sa wawa ɗum kadi hokkuma jam wattamo jam no joɗiri wata rewɓe ene jiɗi rese taw ko gorko o woni mo rokkanimo jam no joɗiri walla bañiraɓe rewɓe ɓe walla muñum gorko o walla mawnum gorko o woppanimo no resira walla muñum gorko o woppanimo no resira goto hen fof ene adda jikku mum aywa fawa e dow makko haw ronka yaade gorko resma an kay a waɗani ko boni aɗa waɗa poɗɗa waɗ kamɓe ne yo ballo noon mbijiɗɗa e dewgal he enen gueɗe kewɗe ene mbaɗa noon aada ay gorko hoore mum en hane waɗi joom suudu mum bale mballodiri e galle e fof hay batte liggey ko ɗum ɗon woni ko wellata galle kono noon tawi noon enen ɓi joom galle ma wonna joom galle ma ene so jalama ƴetto walla waɗa hunde ko boni walla fiya ɗum ala hen en kan l'islam kam fiide piggal ala hen ma en gaare toɓɓere muɗum lelaɗo sallallahu alih wa sallam meeɗa fiide debbo piggal ala e dewgal piggal ala e dewgal ala e debbo yo yurmodira goto hen fof yiɗa goɗɗo ko jiɗanɗa goto fof sa horsini joom suudu ma horsinima aywa yumma ene foti horsitinde aɗa horsinɗa goto hen fof tan horsina so horsina ko gadduɗa ko so jaggi ɗum foti jaggi ɗum tan galle moƴƴat kono so goto noon darima to wi min mi ala hen joom debbo joom ɓiɓɓe addi ko juulɗo addi foti resde mum hay hunde jaggu ɓaade kam to yiiɗi jaggu no joom debbo joom galle ma addiri o yiɗi jaggirama noon l'islam ko ɗum ɗon haali hen amma ko heddi ko aadaji meɗen enen noon aadaji meɗen muus rewɓe ene tampini e galleji he tampere musde maaji ha jomum ene yaaha tawa wona gorko ko taari ɗum noon wona hunde moƴƴe dina o ko dina yurmede yimɓeɓe Allah yurmo yimɓeɓe Allah yurmo on dina o ko dina yurmen wona dina ñaan wona dina jettogol sattende nelaɗo sallah sallam o wi en ko yen jurmode wonɓe leydi ɓe wonɓe jurmo on kono so woni an joom ɗuma a yurmaki aywa ko taarima ko yurmaki aywa wona caɗele galle welata pewata hankkadi ɗum ɗo l'islam ɗum tan gon ko jabato a jarama seydi Mbaye golle ma jooɗi peewi sabini abiɓen ɓe hono Alassane Gallo Dia kono kadi Aliou Ba baba ɓe gabbi men en calmini ɗon kadi hono Mamadou Samba Tall saminama juurama eɗen goni ɗo kadi koddiɗo men wiye Djiby Sall Dia Diawar saminama juurama Lamine Sy toon to Norvège gorko mo Dimata yettama jarama gol makko jooɗi peewi rendo ngo foof kadi weltanama no haalirta ni joni ceerno Seydi Mbaye en gartat e ɓoggol he musidɗo meɗen hono ceerno Alpha Oumar Touré ene jogui konngol ƴeewen kankone kadi hol banggue mum nayerto Seydi Touré jaam Allah ñalema ceerno Alpha Seydi Touré nden kalema Seydi Touré bisimilla sami sama juurama an noon jaɓani ñan fo Abdoul Wahab aymi yeroyaɓe radio solnade ko ser añam siwol sabir badala no ko système mam a hay to belamo dewi en noon kadi wallahi bisimilla mi jaɓi calmini sokhna Jeyraba Jaltuɗo tigi Ibrahima Samba Dia so wimo joom suura ɗon jallaɓe gonga wallahi yo nanguɗo tilde pour wokko ha gonga eyyi ko wona en calmini ceerno Yahya Mbaye hettima en juuri moom en beltani moom ɓeydude ko haalata ko wona hunde yamde gonga so wona en nani kadi yo Allah en naftorade e goɗɗum eyyi ko heddi ma en yewtere ma ñande en hawri ko mboɗo yaltiri tan kono mo yinno nadde hen tan seeɗa tan mi arta e yewtere mo wonde joni ceerno Alpha eyyi aranam tan e ndeɗo yewtere tan beele aranam tan ndeɗo yewtere gaccaki komi gabbiɗo yewtere nde kono en paami ko alhaali gonka e alhaali dewle meɗen
annanami de bonnanma seydi Touré. somi faami ko mi jokkiɗo yewtere nde kono mo sikki ko alhaali gonka meɗen e dewle meɗen eyyi hakkeji debbo e gorko wiyeten joni tan gorko so tawi resi debbo jeyɗo guertogal kañum jeeyi ɓoccoɗe gueɗe mbaɗ noon e tan kalifani tan gondi ɗo ndi tawa debbo o heɓata e makko ala e makko gueɗal ɗum noon eɗen namdo hol gueɗal ngal ganduɗa gorko jogui e dow debbo kono kadi hol gueɗal kadi ngal debbo ni jogui kadi e dow gorko. eyo eyyi bisimilla ko adi foof so en nuttima caggal seeɗa alay saago paamen hol muujib dewgal e hol sababu dewgal holko tagi dewgal ummade sen gandi sababu nanta Abdoulahab kal ko goɗɗo ananta kala o eyyi fatmi waɗa danimi ƴeewa eyyi bisimilla Alpha haal ƴeewa so tawi ceerno nanma e mbimi alay sago garten andude woni dewgal ngal woni dewgal enen resondirɓe ɓe ganden holko tagi en resondirde ko Allah tabaraka wa taala e gollude sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ko ɗum woni sababu dewgal wona alay sago ganden dewgal wona caakan dewgal ko dewal Allah an gorko ganda koye dewal Allah gonɗa kanko debbo anda koye dewal Allah woni fof ko timmitinde diine muɗum woni e wadde baɗɗo en tunninɗo men en ndesodiro Allah tabaraka taala baɗɗo en ndesodiro alay sago kettoɗen e annabi sallallahu alaihi wasallam holko jangguini en e dewgal o annabi o poɗɗen hettade poɗɗen ñemtinde e holko haali e dewgal o haali heddi ko ganden walla mbasen andude heddi ko gollen walla mbasen gollude ala ko heddi kono fota moƴƴinde dewgal ko haalani ko Allah haalani ko nelaɗo Allah haalani ɗum ala neɗɗo noon o dagnantama dewgal mbasa hettademo mbasa ɗoftademo fewata kanko baɗɗo dewgal o wonko haali ne dewgal foti waade o holno foti wonirede ala sago kettoɗa on sa hettaki on tan kala mo mbawɗa hettade ka bonnuɗo sabu Allah tabaraka taala o wi ko adi fof moƴƴine gondiko kadi hay sinno oɗon certe e moƴƴere sabu Allah niiɗi moƴƴere saɗa wawi jogorɗamo no moƴƴiri walla goppiramo no moƴƴiri on kay wadde yolde hakkunde e kala ko kewi hen ko moƴƴere tan foti wonde ganda joom galle ma kala ko ɗoftiɗamo ɓeydi tan wona goofol Allah nani hen andu koye dewal Allah gonɗa koye dewal Allah gonɗa kanko ne gorko o anda ko rokkimo ɗum ko Allah tabaraka taala rokkimo ɗum yo debbo ɗoftom kanko ne kadi omo foti hettade debbo wonko Allah farli e makko kanko o timmina ko Allah farli e makko fo kono ceerno o wini giley gonka joomum giley ñamdu joomum aɗandi fof o neɗɗo ene wawi wadde ɗum tawa wonko mankini aɗa wawi honnude neɗɗo aɗa wawi ñamminde ɗum aɗa wawi yarnude ɗum taw ko mankinɗa ko ɓuuri hewde woni holɗum wondirde e joomum ne moƴƴiri taw a yawaki ɗum a yawanani ɗum a haalani ɗum kono metta ɗum aɗa wawi ñamminde neɗɗo kono ko ñammintama ko taw a tunnamo kalda e makko haala moƴƴa haala newika wondira e makko ene moƴƴiri ɗum ko hunde jarde wattede haqqille sabu dewgal woni hen ko yidde woni hen ko njurmu neɗɗo noon mo jurmiɗa mo jiɗɗa hanani mbaɗama ko metti hanani mbiyama ko metti eyyi somi faami ko ɗum jinnomi ɓeydude hen dewgal alay sago paamen tan ko ɗum dewal Allah paamen kettoɗen hen annabi sallallahu alaihi wasallam mo anda janga walla namdo anduɓe holno Allah wiiri hen walla holko Allah haali walla holko annabi haali hen moƴƴinde gonka noon gona newiiɗo ha jiɗeɗa e galle ma
ɓuri wona mbarodi ha huleɗa e galle ma ay sabu sa hulama tan hunde ene wawi woppirede sababu nde yimɓe ene kulma kono sa yalti ɓe mbaɗa ko ɓuri ɗum bonde kono ɓe goppira hunde sababu eɓe jinma ɓuri ɓe goppira sababu ene kulma sabu yidde nde so nan ɗon tan hay sinna yalti hay sinna a wonani ɗon ma ɓe goppir sababu nde baba yiɗa ɗum taw sababu nde gilli maɓɓe e baba foti ko joom suudu ma onon foti ko ɓesgu ma ngu noon foti ko yimɓe galle ɓe noon neɗɗo fof yo eto yiɗede e galle ɓuri hulede e galle ɗum noon ko jikku moƴƴo rokkata ɗum neɗɗo neware rokkata ɗum neɗɗo moƴƴinde wondiku rokkata ɗum neɗɗo sabu dow kala gooto emen ene foti teskade wondiku yaawi leeli koko sertete foti ɗanngal foti ko maayde Allah andi hen gaɗotoɗo kono moni fof yo eto moƴƴinde wondiku kadi moƴƴinde wondiku ngu hakkude ma e joom suudu ma e hakkude ma e ɓesgu ma ko ɓuri hen tidde ko ɗum dewal Allah Allah ne yamiri ya moƴƴin aɗa foti moƴƴinde sa turima e julde a turima e wadde dewe Allah keddiɗɗe fof a rokkani ɓesgu ma haqqe mum a jangginani ɓe a nehani ɓe a moƴƴinani ngurdam maɓɓe aɗa jogii aɗa wawi nafqudeɓe a nafqani ɓe joom suudu ma aɗa wawi nafqude ɗum a nafqani ɗum aɗa wawi ñammin ɗum haara ñamminani ɗum a yarnani ɗum a holtinani ɗum ɗum fof ko haqqeji gonɗi e dow ma aɗa woppi wadde aɗa waɗa e boowal aɗa heddi noon aɗa wirda aɗa heddi noon aɗa juula aɗa heddi aɗa hoora andu aɗa mankini an ɗi haqqeji ka Allah ko namdittumaɗi wadde kala ko mbaɗɗa e majji andu ka timmindo haqqeji Allah farduno e dow maɗi wadde ɗi ko ɗum farille e maɗa moƴƴandeɓe gila e haala moƴƴandeɓe gila e gonka moƴƴandeɓe gila e koɓe ñamata e koɓe jarata e koɓe ɓornoto ha e gonka ma e ha e bellitaɓe e maɗa ɓe cuusma taw kala koɓe nane ma ko moƴƴere ɓesgu ma hoto nehirɓe walla joom suudu ma hoto nehir ɗum wande loocol tan wande konngol bongol tan ala no jiɗɗa ɓe mbayani foti ko joom suudu ma foti ko ɓesgu ma an aɗa waade noon tan an hoto wi mbayani an wana jiɗɗa no jiɗɗa ɓe mbayani an aɗa waade noon tan ɓeyi ko an woni responsable galle o an wa noon sa ɓoyi waade noon tan woni gonga e ma kamɓe fof ɓe ñemtinde e ko gonɗa ko sabu hay goto ɓurani annabi sallah sallam ko on woni ñemtinargal men ko on Allah wi en ñemtin kono enen fof en nani ko moƴƴo e nder galle makko ko newiɗo e nder galle makko ko jankiniɗo e nder galle makko yan an ɓuuri annabi hanma waade noon a ɓurani annabi sallah sallam kala martaba mo joguiɗa kala daraja mo joguiɗa awa ɓurde annabi sallah sallam a yi o nana fijje e galle mum o nana yankini e galle mum o nana liggo e galle mum yiyan sa nani ɗum kay wadde ɗum ni ko sunna wadde ɗum ni ko moƴƴere dañata hen sa woppi wadde ɗum de a sikki ko furade tan ko fiide tan ko wonde dow tan wiide manne kala ko hunde ma mbaɗenɗa tan ala sabu ɓuri moƴƴude e yimɓe ko liggantoɗo yimɓe wona ligganteɗo ala heewi noon hande emen sikkude ko wonde dow aɗa liggene ko an ɓuri moƴƴude walla an ɓuri teddude ala teddugal wona toon woni teddugal ko jogiiɗo geɗal e Allah jogii geɗal e nelaɗo sallah sallam jogii geɗal e aduna rutto omo moƴƴana jeyaɓe Allah ɓe o rutto less omo gollanaɓe omo sarwaɓe omo moƴƴanaɓe ko ɗum woni moƴƴude mi jaajimo seeɗa mi ñaagui machallah